Yawzubillahi mina seydani rajim. Bisimillahi rahmani rahim. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, min camni on goto kala inde muɗum e yettode muɗum. Eɗen jogo weltare mawde e oɗo ñalawma ganduɗa ko ñalawma alarba ina hawre sappo lewru men janvier hitande ujunaje ɗiɗi e nogas nayyi ɗo e nder wuuro teddugo madiina gunaas leegal sifaawu. Eɗen gondi e musidɗo meɗen mawni meɗen mo ganduɗa wiyete ko Aadama maari ɗo e leegal men sifaawu. Won golole tiɗɗe golole mantiniɗe ɗiɓe mbadda e dental ngal ɗiɓe mbadda ɗo e nder wuuro ngo ittude ɗo welooji yaade ha toon to daga kasga taw ko welooji ko hunde nde ganduɗa so haalama tan hakkille en ɗeɓa ɗum wasde famde kono ko hunde wonde wadde noon gueɗe mbaɗe ɗe manti wona gueɗe sara wona gueɗe pamɗuɗe en moƴƴi rendo ngo faama ɗum rendo ngo anda ɗum waɗino hol wannoɓe ɗum ko kaari kadi haaɓe timma hol wurɓe oɗo saaha ko kaari kaari ruttiɓe ko kaari kaari hawlino kadi noɓe mbayduno ceerno ha noɓe jettori ɗum wawa famede wawa ande ko ceerno ko ene yaaji ko ceerno ko wona cakana ko ceerno ko haqiqa tigui tigui nden ceerno tan ko adi foof calmina bandiraɓeɓe hade arde yewtere nde. Eyyi ko adi foof mi salmini bandiraɓeɓe, mi salmini kadi julɓeɓe, mi salmini wuuro ngo fofoof. Kadi ko ɓesgu wuuro ngo woni ko haalata ɗo henna kadi haalata tan kadi ko golwole wuuro ngo. Inchallah mi salmini mi juurima. Eyyi ceerno Aadama jarama no fewi on no gimminoma ɗo jaaɗon toon to kasga taw ko welooji hawride Dakar holno mbayruɗon ceerno holno gummoɗon ɗo ha jettoɗon. Eyyi yettode wode ni Allah ceerno Amadou Samba Lo kañum de ɗum wannogo hitande 87 ɗum waɗi no Allah waɗata ko ceerno ina waɗa toon Dakar joni noon koreji ɗi fof ko toon jeeya laaw noon ko toon woni hoore laaw fodde ko firtuno ɗo hen ko fof fodde leegal rahmatullahi e ɗo e sifaawu he fodde galleji amen ɗiɗo fof ko laaw titorto joni noon ceerno noon waɗa toon Dakar no Allah waɗata hankkadin kiram heeɓi min yidde yaade jaɓɓoyade toon ceerno min jiiɗi kadi jaɓɓoroyade toon ceerno koko ala toon ko immodade ga e ko min jogui ko min jaɓɓoroyo ɗum toon ceerno no Allah waɗata noon min uumi ɗum ɗo henna min urmi ha juuti no Allah waɗata min bindoyiɗo ha wonoye haqqi yimɓe nogas e joyo no Allah waɗata ɗum ɗon fof kadi roñiti ha heddi hen yimɓe njeetato. Eyyi yimɓe njeetato ɓe ɓen kam hankkadin keeɓa haqiqa ɓeɗo kam hankkadin ko felliɗo. Eyyi woni min kaldowo e ma o min Adama e Galal Ndiaye e Soule Buulo e Amadou Mayram Abdourahmane Gayo e Mamoud Jengude Amad Tidiane ceerno Diawel e Moussa Mody Demba. Eyyi Moussa Mody Demba jeeya ko leegal Misra Abdourahmane e Mahamoudou ɓen jeeya ko leegal Mousfala kaw Galal e Ahmadou Mayram e kaw Soule ɓen jeeya ko leegal rahmatullahi min o Adama Mari o e Amad Tidiane ceerno Diawel min jeeya ko leegal sifaawu. Ni woni noon no Allah waɗata heddi e Dakar o tan danaka ko balɗe tati hankkadin won noon heɓayre ndu juuti fewje firto fellitɓe ɓe hankkadin minen min gimmiɗo min jeehi to ceerno wi hono miijore ɗon min mbi ko welooji min jiiɗi nawde ha kasga so Allah jaaɓi min jaɓɓoyoma to ceerno wi ñuñƴide won noon mo andi ɗo no min pellitiri ni henna min miiji tan ko wadde welooji te kasga to woni to ina woɗɗi o wi ñuñƴide min mbi ceerno min ñaagui duwaw tan o waɗi duwaw. Eyyi minenne ñande talata ñande altine nde min jiide Amad Tidiane ceerno Diawel jiide Alseyni Djinna Malo gurdam muɗum yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum on waktu kanko waɗata ɗo yooro o yeehi o haalani Alseyni nde o haalani Alseyni Djinna Malo o wi inchallah wona oɗon paari o wi minen fof min paari wendogo o gara tawa min wendogo talata o gara tawa min so Allah jaaɓi e dow kallu he damal galle amen ɗo Alseyni wi moƴƴi ni woni noon hankkadi
min kebli ñande altine nde ha moƴƴi talata o wendogo muɗum minen hankkadi Moussa Mo Demba ari leegal musfala ƴañima hankkadin kaw galalen leegal rahmatullahi ɓe gari ɓe tawi min ga minen wonɓe e hoore lawol ɓe onen kam ga henna kam ñande hen ɗana kadi won noon no waya ni ko ceerago hankkadin kadi ko heblo mawgo hebla ni woni noon Allah waɗi ɓe gari ɓe tawi min ɗo min Ama Tidiane kaw galal en e Abdourahmane Gayo en kamɓe fof ɓe gari ɓe tawi min ɗo to galle Ama Tidiane en ɗo galle lesso on waktu ko toon ɓe gonno no Allah waɗata min gimmi ɗo ko 4 years tan pawɗo seeɗa eyyi min jeehi min mbaɗi welooji ha tournal gongal hedde hadema yettade sañce pewnowo otoji o e niɓel subaka he kadi gardiɗo o hocci loocol mburu eyyi loocol mburu machine min jeehi ha yeeso seeɗa kadi min kocci loocol gongol ha woni looci 5 mburu no Allah waɗata min jeehi hankkadin ha to tolnoto sañce o woni ɗo min dari min coyni lumiére Alseni jinne Madou na ara Allah waɗi o ari o tawi min ɗon eyyi ƴetti min ɗo nayi min ɗo ha Tamba o nayi min ha o wi holto jippoto ɗon e Tamba min mbi ko galleji Ama Tidiane wi ko galle kawi amen goto nan ɗon wiye Hammat o jogui ko mawni amen debbo bandum debbo ceerno Hammat en o nayi min ha toon min jippi min ñalli ɗon ha 4 years ni woni hankkadi min kebli ko ɗon hankkadi min naate yolde he eyyi min hankkadi min naate yolde min payi Madina Touat min jotti Madina Touat tan danaka taw gueƴe ina juula Madina Touat ɓundu no Allah waɗat min tawi ɗon ceerno Oumar Tafsir omo jogui nenam tokoso joni noon ha min jotti tan nde ko Ama Tidiane en wonno Ama Tidiane ko gonannoɗo toon ni woni hankkadi no ɗumnini galle o no taw fuɗɗama deccede seeɗa yimɓe pewjaneɓe hirande no Allah waɗata pewjan min hirande min kirti hamin kaari joni noon Ama Tidiane haalanimo lawol ngol o wi kono on poftor kam ha subaka o wi ala komin ɓennuɓe min jiiɗi kadi ko noddana min ɗo tan neɗɗo haalana min lawol ngol eyyi wuuro kaari o hay son tawi ongo ɗaani gardongo ni so ɗon tawi ongo ɗaani gardongo ni eyyi joni noon no Allah waɗata min gimmi min mbayni ɗon o rokki min duwaw min mbayni min jeehi e on jamma hen min mbaali ha weeti koye pedal tan min goni eyyi woni jamma premier o beetawe muɗum min jeehi seeɗa min gari e wuuro no Allah waɗata min tawi ɗon gornam ceerno no addi ɗon almuɗo ina wiye ceerno Sira Dieng ko miñum Mamou Dieng en taw on ko min pewnanno seeɗa e weelo amen wiya noon suka Madinaji de ceerno no addi ɗum ɗo ɗe balɗe joni noon hankkadi min tinnina galle o minen komin yawtoɓe tan min ƴaŋi ɗon min tawi ndeke gordam ko ceerno Sira Dieng ko guiƴum Mamoun Diengudi kono ɓe jiidi tan ɓe maɓɓodiri o ɗaminaki ma yimo ɗon minen min ɗaminaki ma min tawmo ɗon kono ɓe maɓɓodiri tan hankkadi ɓe goni e ɓuccodirde ni woni noon Allah waɗi o haalanimo lawol o wi bisimilla mon o wimo ala komin yawtoɓe haalanimo noon kabaru lawol ni woni noon gorno min jawti min jeehi e on ñalawma ha hiiri min mbaali min koye pédal tan wona jamma e ñalawma koye pédal eyyi min poftoyi seeɗa ko Pete Bowe janggo e mum kadi beetawe min garoyi Pete Bowe min pofti ɗon ha hiiri kadi min kirdi eyyi e on ɗon jamma noon hankkadi min pooɗanima tan hankkadi belnaɗe en on ɗon jamma noon ko jamma kawniɗo kadi ko jamma kulɓiniɗo ina niɓɓiɗi jolɗe ɗe no mawni
ina hulɓini no Allah waɗata ko sete pobbi rewe amen. Allahu akbar. Sete pobbi rewe amen woni hangadin min goɗɗodirta. Min goɗɗodirta joni noon wondi keedowo caggal o on ƴetta torso min ƴetti torso min kaɓɓe caggal porte he hucciti caggal. Hangadin lumiére woni caggal yeeso to ko kaw galal wela mum ina woni ina waɗi faar. Hangadin ko on ardoto min jihe nder jammago min jihe nder jammago he ha hunde juuti kadi min nani dirago ngo way kono eggirgal ni kadi ko ɗum jiyaɓe Allah. Ko ɗum jiyaɓe ko ɗum tagore. Joni noon emin peñodiri e muɗum emin nana kam dille ɗe ina ɓeydo arde minen emin ngara no Allah waɗata ha ɗum faani min tan ɗum arde banggue funnangue ɗum yaari noon. Joni noon min jawtirinoon on jamma no Allah waɗata min jeehi ha hedde 2 heures en min coyni foyre. Min coyni foyre deke ko ceernajo goto nan toon ina jangguina e nder ladde he ko kañum tan e galle mum wiyete ko ceerno marabata e sirnaɓe heew jeeya. No Allah waɗata min gandano ni ko kanko kamɓe kadi ɓe ganda no Allah waɗata min pooɗani hangadin foyre nde tan hamin jotti. Min calmini ni woni hangadin o wi aleykum salam o immi hawri hangadin almuɓe ɗa lelima ni woni noon hangadin o wi hoɗo musidɓe jeeya o wi ɓe kaw galal wi minen de ko Fuuta ko Madiina min gimmi Madiina gunaas. Ni onon de on bandiraɓe o wi min de oɗon de ko ceerno marabata woni ɗo mo ganduɗon goto ni woni hangadin ko enɗam eyyi ni woni tan hangadin min pofti ɗon ha niɓɓiɓel subaka eyyi min gimmi ɗon nde min gimmi ɗon min pofti seeɗa kadi ko Wourossogui hangadin min jottima hangadin lawol mangol ngol ko ɗon min ƴettiri godoron o. Min goni ɗon hangadin ha beetaɓe o kadi ñaaƴi ni woni hangadin min gimmi min jeehi ko ɗon noon woni hangadin tomin natodiri e tuppe ɗe. Ɗon hangadin ɗon min natodiri e tuppe. Ko wele cufaki de ko yaha seeɗa tan ina ɗumino yaha seeɗa tan ɗumino ni woni noon hangadin min itti min korwiti ɗum ɗoji ni min guitti mbaɗi démontage ponoje ɗe min mbaɗi hen tekke jiguinoɗo sambouriyat goɗɗo waɗa hangadin renfort. Ni woni hangadin min dañi no min jaari min jeehi Allah waɗi min poftoyi ɗa Wuro Saran ɓokki jawe eyyi min pofti ɓokki jawe ha hiiri ni woni kadi min kirdi gornam no Allah waɗata e dow godoron he min gari hamin cawdi kilon no Allah waɗata waaji goto emin gondanno Tamba ina wiye Sirif Kane ko ɗo o jeeya e Madiina gunaas yoɓe ne gandi mo Sirif Kane on waktu mo jangga séria to ceerno Siraji an eyyi ne woodi Sirif Kane ne woodi Allah ittimo toon tan addimo e godoron he tan o yi welooji ɗi tan kanko no dari o yii kam tan wi ɗum de ko Adama wimi i ɗum yo Sirif Kane ni woni hangadin ɓe dutti min calmodiri o wi jaam to paaɗon min mbi minen de ko kasga min payi min jaɓɓoyo toon ceerno ina waɗa toon daaka min mbaynodiri e makko ɗon ha woɗɗoy kala nde jeccitimi omo mi taromo daari e godoron kala nde jeccitimi ha min natti yiidemo omo daari e godoron ni woni hangadin won noon hangadin taw niɓɓiɓel futuro hangadin naati hangadin min natti yiidemo ni woni noon hangadin min jawti hangadin min jawti ha hangadin fuɗɗi janngude min garoy galoya hangadin taw fuɗɗima janngude
nde min garoyi galoye taw fuɗɗima janngude no Allah waɗata joom passion gooto ina ɗon debbo joni noon min paye passion he min galal tan woni mawɗo lappol on jogui alhaali amen fof ni woni noon o wi aɗa heddori hirande o wi a mbiɗa heddori kay o ittan min hadde hakke palatuji naggam eyyi ni woni hankkadi min ɓaari welooji ɗi o wertani min jooɗi o ittani min joni noon min ñaami hamin gayni deke debbo o ina watte amen haqqille hankkadin ha min gayni min gimmi galal wima an kam no foti o wi min wona ɗum ha wimi taw o wi onon ɗemɗe mon ɗe ko ɗemɗe fuutankoɓe wal haal kadi min gowi ga yiide tan joom welooji en ko bamarankoɓe tarafikka en kadi ko goto onon noon kon groupe kadi kon fuutankoɓe o wi hoto jeeya ɗon galal wimo min jeeya ko Madiina gunaas o wi Madiina gunaas woto o wi ko woni o wi ko ceerno ina waɗa daaka kasga joni noon minen ko toon min jeeya min jaaha jaɓɓoyade toon ceerno welooji Allahu akbar o wima ha o wima kankon debbo wi eske o wi mi meeɗa defde maladi so wona hande Allahu akbar ndeysaan gonga debbo o wi mi meeɗa defde maladi so wona hande Allahu akbar Madiina gunaas naaɓe gimmo Madiina gunaas gara ha ɗo kirto hirande mi meeɗa defde maladi so wona hande machallah gonga kala wimo no foti o wi ala ɗum kay ala no foti o fuɗɗi wiide noon hankkadin ɓe wonde ɓe addo e fuurno ɗum ni ɗum ɗo no fuutanke way ni tan paadi mbiɗa ñaagui on paadi ha mbaɗon ataye fofta ɗon kala wimo ala minen koye fanni min jottoyaki foftere Allah naamin gonga kadi ko janggo subaka janggo ceerno foti arde Madiina jaaɓe yawde ko dango daaka o ɗum jooɗoto ni woni wadde gadde duwaw galal sakkiti duwaw fatiha salatul fatiha o waɗana fatiha salatul fatiha min jawdi e nder jammago he min jeehi kadi ha min goɗɗoy min putti kadi e otoyel duwañ eyyi joni noon ɓe o adi fottude ɓe o ariti ɓen hankkadi lumiére o jaggui aroɓe caggal ɓe hamin fof hamin jottodi koɓe tatoɓe gonno ɓen ɗiɗo jippi goni e ɗumninde bagasuji ɗi toɓe kaɓɓiri fof ɓe tawata hen tan ko tekke walla warga e sukara walla joguiɗo ndiyam o joni noon o wi onon kam o wi onon hoto jeeya ɗon o wi hoto gimmi ɗon kaw galal wimi ko Madiina gunaas min gimmi koma Madiina gunaas Casamance o wima o wi fu lan ngeen wuutu o haali e jolfe o wi minen ko ceerno ina waɗa daaka kasga ko toon min jeeya emin jaaha toon tawtoyede daaka o min jaɓɓoroyo toon ceerno ɗiɗo welooji no Allah waɗata ɓe morte otiyel maɓɓe ɓe naate ɓena jaaha heddi ɓe kaala e nder otiyel minen min jawti min poftoyi seeɗa bumba eyyi e jammago he joni noon min goni ɗon hankkadin ha niɓɓiɓe subaka he hankkadi min gimmi joni noon min mbeɗa pompa welam e dow godoron he onno way kono wiira selni ko pompeji ɗe pompe juɗɗe ɗe on waktu ko ɗen gonno joni noon mbeɗa costimi welo o tan mi ittani raccord o tan wat fo heeli eyyi joni noon hen goto noddi yaw fuɗɗinoɓe yaade ɓe o wi gaare ga en gani hawre Mamoudou jenggoni ina wirda kamɓe ɓe dutti goto fof hankkadin ina reggini welo muɗum minnene hankkadin hoore walfude ina e raccord weelo he no Allah waɗata ha Mamoudou jenggudi tan ha yi hoore walfu e nder ceenal o waɗi ni tan hankkadin ha o irti machallah hoore walfunde ina wonde huntere sambouriére tan o wi he ar ittu ɗum itti wi ni en galal wi wata kaale mbatte jehen min tirti welo min batti walfo min jawdi
no Allah waɗata min jeehi min poftoyi noon Madina jaajɓe ke beetawi tan min jotti toon min pofti ɗon hankadin ha hiiri hankadi min emin tacca min jawtoya hankadi min tawtoya to emin jaɓɓoyo ceerno min goni ɗon noon ha hiiri min payi hankadin e maayo he on waktu ko baako woni ɗon joni noon baako heewi nawdemo tan ko otoji joni noon kanko joom baako o yi min ko welooji ɓoli min jogi te kanko kadi o haawama ɗum ɗo o yi o haawama tan min gandi kam o haawama oyo noon topaɗon min mbi ko kawgalal wi on noon ko on tan jogui konngol wi min jiiɗi ko lubbude min jaaha caggal maayo ceerno noon ara ko on min jaɓɓoyto tan o wi jole ko oto tan heewno arde lumba yimɓe jogorɓe lumbude ɓe lumbide hen no Allah waɗata ñande hen ko minen woni sababu yimɓeɓe lumbude ɗo ni woni noon hankadi min keɓɓira selota min jeehi hangadin taw hiiri hangadin ceerno hangadin yettima Madina jaajɓe hangadin tacci joni noon minen hangadin nangue weeli tan hangadin takkusan less no Allah waɗata hamin coyni welo ina ara ina waɗi haɓɓi darapo deke ko Abdourahmane Bari o e leegal Mousfala walla to Karamoto ko toon kamo jeeya joom hoore wajifa gonannoɗo ɗo ni no Allah waɗata hangadin hawo soyni min coynimamo tan hangadin hamin jottodiri ɗo min padi ceerno eyyi ɗo min padi ceerno ɗon ceerno tawi min minen fof hangadin min paye ceerno min calmini ɗum hangadin minen fof min calmodini ceerno ni woni hangadin min gardi min tawi kadi hangadin wuuro ngo ina jaɓɓi kasga naɓe ni woni noon hangadin min jotti hangadin kanko welooji tan haala goɗɗum kam ala ko haala welooji tan min jotti min tawi min keblanama jipporde on noon kasga naɓe gila daka waɗani hangadin taw koko mbaɗi ɗum programme eyyi min kolloya noon jipporde amen nde o galle Hammasir walla alaji Belle hedde ɓen ɗon koye ɓen ɗon kam ceerno jippi ko galle Alaji Diadio ni woni ɗon min goni ɗon min gonde ceerno ha janggo e muɗum eyyi joni noon subaka o ceerno kala nde tiime ñamde wiyata tan ko ƴeewe joom welooji en ɓe Allahu akbar ceerno kam kala nde tiime ñamde ko ma kam ga koko timmi to amen ga koko timmi wonon koko hebla ha timmi kadi ɓe keeɓi kono ɓe ɗaɓɓinanori koko timmi kono ko ma ceerno itta toon neɗɗo wiya ya ƴeewo joom welooji en ɓe affaire ñamde mabɓe ni woni Allah waɗa on ara yetto min mbiya wallahi koko timmi wallahi komin timmi on kadi rutto habro e ceerno machallah ni woni noon min goni ɗon fodde Daka o jammaji ɗiɗi ñande waɗi hen ñalawma goto noon nde ko dimanche o wonno joni noon ceerno ina yaaha to Dungel ina yaaha Dungel won jeeyaɗo Allah goto nan toon ceerno noon yaaha salmindemo e juurademo hankkadin hiiri joni noon welooji ɗi kadi ne keewi hen paandi no Allah waɗata deke minen e ceerno Alpha Niang ɗi ceerno Amadou Boyinajo minen ndendi jippude minen tan totta on galle joni noon o yalti kanko o yalti o wertanama ɗon minen min jaltini welooji ɗi ha laaɓi tan min mbiya de ko oyede ko ceerno Alpha ko ɓi ceerno Amadou Boyinajo eyyi joni noon minen fof min payito makko noon dillere welooji ndi hankkadin mawni kay kanko ndeke taw ko tinɗo ɗum min calminimo ha saɗi joofi o wi ko onon woni wiyaɓe gaddi welooji ɓe min mbi kawgal Allah jogui konngol amin wi o wi on jolnuɗi walla o wi kawgal Allah wi ala minen kay ko welooji tan min mbaɗi gila Madina ha ɗo min ciftorani oto ni min ciftorani oto ni wi o wi est ce que min de mami tubano Allah
kanko ceernajo o min de mami tuubano Allah komi nannoɗo kono komi jedduɗo ɗum to ɓerdam yeddinimi ɗum to ɓerdam nene ko Madina to woni to e ga to woni ga wiide ina waɗa ɗum welo tan gila toon haa ɗo siftorani mbaɗɗu ko jole ina woodi ko welo tan filli tan hoore muɗum min de mi tuubani Allah mi nanino noon kono komi jeddunoɗo ɓernde kono ɓaydo on kaali hankkadi mi heeɓi haqiiqa o deƴƴi haa hunde juuti o wii cinno ko wolde onon kam on cahodini cinno ko wolde onon kam on cahodini ha timmi laabi 3 Allah andi so ma wattoy kono onon kam on mbaɗi ni woni noon gornam o rokki min duwaw on waktu noon gornam e nder daaka wonno dillere nde hankkadi mawni Mauritanie to toon garnumi gonno Mamadou Fall on waktu ko chauffeur o deƴata o foftata ko mona nela ne tan yo hankkadi yimɓeɓe garda tan pour welooji ɗi nanat tan jedda gara kala kadi jottiɗo sona yetti ha softana yi welooji ɗi foftata ko nden hankkadi fatata hankkadi to foti wadde fof Allah waɗata noon min kirdi ceerno hankkadi ko mutu hankkadi hiiri takkusan juulama min pay duguel min tawi kadi duguel naaɓe ina jaɓɓi ko subalɓe ko subalɓe joni noon min tawi eɓe mbaɗi ranguji eɓe mbaɗi gornam ɓene keedi ga ɓene keedi kono nde min jotti tan ɗum ukkodiri hankkadi on noon hankkadi kamɓene haqqe weltade to ɓe mbiyatno ni to ɓe kejatono hankkadi maw e rewɓe e sukaɓe ɓe tawi hankkadi ɗumina ɓe taw hankkadi ko maɓe jotto kamɓe fof maɓe jotto welooji ɗi kamɓe fof hankkadi ɓe jotti welooji ɗi tawde ceerno ari gornam yetti to galle to ceernajo o woni ɗo hankkadi Allah andi ko wadde makko toon salmini juuri woni ɗon hankkadi ha hankkadi waktu futuro daari yonde ceerno hankkadi wayniti toon min woni kadi min garditi ceerno min paati kasga hankkadi hawri futuro yoni futuro noddinama ceerno noon ina tomba tan ha ara hankkadi juuɗe eyyi min woni hankkadi min paati galle jaatigaɓe amen eyyi hankkadi min ɓaaroyi welooji min tawoye ceerno hankkadi min juuli futuro min goni ɗon fodde daaka o ko o jooɗi ko fuu tan o wayni higgi ha watti wadde baade yimɓe wonɓe toon ɓe ko eskey tan ko eskey ɗum ɗo de ko jurumdiru Allah yeewi tan no wayano ɗeeɗa balɗe e hande no wayni e nani higgi hendu ne deeƴi ha ina waɗa baade ɗum ɗo de ko jurumdiru Allah min goni ɗon noon hankkadi no Allah waɗata ina hawroyno e daaka he kawal Santhiaba e Alaji Haruna Alaji Dawuda Dem e Bab Samba en won noon ko toon jeeya kala komin belti ko ɓen ɓuuri weltade kala ko ɓen belti ko ɓen ɓuuri weltade eɓe min tawi ɓe seede muɗum kamɓe joni mawɓe dental toon ɓe garat ɓe mbiya Allah ina seedi cinno ko dimaɗi gadduɗon ɗi tukkitta koye gafakkeji majji taw koɓe rendinɓe ɓe mbiya gafakkeji welooji moɗon nani gafakkeji welooji moɗon nani ni wadde noon gornam ko min goni ɗon ko hankkadi hano daaka o gasiri ni mbiyata e muɗum min gimmi ɗon min gimmodi ɗon kadi e ceerno min gardi ceerno ɗon hankkadi no fayi fayi welde ɓey ɗon kam min gardi ceerno tan hankkadi ha welde ɓey tawa toon hankkadi waɗa programme ɓen kadi jaɓɓima on digil hankkadi ko siranaɓe ɓolɓe tan goni ɗon kam ko asli siranaɓe min mi andaka ɓe gona e wiide oɗo ko baɗum kampo kono jeeya ko beela ko bunnajo ɓe gona e haalde eyyi ni Allah waɗi noon haɗum yanoyta koreji amin to wiya ɓi Oumar Beelane ari hen ni joni noon min goni ɗon
hangadin ha ñalli ceerno wayniɓe eyyi ceerno ko wayniɓe ko hangadin min jeehi kadi min gardi ceerno noon kaw galal jogui programme ina jogui tan kadi to foti hannoyde min e ceerno min gardi ha hangadin ha to muuyi yomin kaɗɗo o dari eyyi no Allah waɗata oto goto ardi oto ceerno ha ceerno sawdi min oto o dari ceerno Abdoul Aziz Kane ina joli yeeso kanko mo caggal ga udditana baafal ngal gaddi para sewal tiime makko kamɓe sahabaɓe ceerno ɓe kamɓe fof ɓe ngari ba belli Mamadou Mamoud Sy ba Ibrahima Sarr e ceerno Sada Diegui eyyi e Alaji Amadou Foy kamɓe fof ɓe ngari joni noon kanko ceerno itti jungo o totti kaw galal wonnon ko on woni hoore ceerno wimo no mbiyeteɗa ba belli o wi holno mbiyeteɗa ceerno wimo ala ɓeɗo hande hakkudam e mabɓe neɗɗo ɓilotako ɗon ɓeɗo hande hakkudam e mabɓe hay goto ɓilotako ɗon machallah o haalde kaw galal fodde e koɓe kaldanno ha haala gasi kaw Sule kadi ari namdimo fofof to namdimo tan fofof hano firi arde Madina ni fofof on kadi goɗɗo kadi loomi o waɗi min ni hawa ari am o wi annene kalan momi mbimomi mino no Allah waɗata mbimo min komi tanu Amadou Djelia on noon ko Amadou Djelia woni sababu pergol amen gayana Amadou Djelia bamo Ibrahima Dialel eyyi on waktu ko kanko woni sababu pergol amen joni noon mbimo min komi tanuma Amadou Djelia o wi ko to hol jinnaɗo ma gorko mbimi jinnaɗam gorko ko ga wonno kañum ferani ko nenam tan ferno on waktu taw wondani e babam ni woni kaw Amadou Djelia tano Amadou Djelia arani ga nenam o wi on waktu ne ko ga mawnuɗa walla mbimi ala min jarumi Madina nani nenam en ne mbiya ko mbeɗa yewti hitande mbeɗa naati ɗiɗi ɓiire he min kam ko Madina tan gandumi so wona golɗo kadi mi meeɗa arde Fouta Gayane eyyi ni woni hankkadin rokki min duwaw goto foof o namdi ɗum hasibi ɗum tan ha gasi o rokki min duwaw hankkadin o jeele oto yawtoy hankkadin dental ngal yawtoy fodde kadi o ruttitto kasga kadi rutti heddi minen tan ɗon joni noon min dutti to welde beyto min ñalloy toon ha hiiri kaw galal wi koreji mum noon ina ɗon goɗɗani ina ñaaguino minen arduɓe ɓe haade amin sertude minen fo emin gar min mbalato ɓe barkinoto min wuuro ngo elle ko ko barkeji wiyete ni woni no min mbaloy barkeji ha weeti ni woni noon hankkadin min dokkodiri aadi fodde yontere goto fof yiiye koreji muɗum eyyi ni woni noon hankkadin min carodiri on noon ko min heede lawol min gonmi ko hedde gollere en Gayane kamɓe fof ɓe gari ɓe tawtimi ɗon ko ɗon tan min joole oto ha Wourossogui nde min gartata minen fof kam min joole oto min kar ha Wourossogui kadi min natte e yolde he e welooji mon kadi min garti ha Tamba min tintini Alseni Jinne Madu min gari ni woni o wi o arani min o wi noon omo ñaagui duwaw nde Allah newnantamo mini kar kanko Alseni Jinne Madu ni noon Allah waɗata e nder hitande he Allah newnanimo mini kar duwaw jabama Allah newnanimo mini kar won noon ko ɗum laabi ɗiɗi
kono noon ngolɗa kam ngol no wayno ngol gasini ngol kam gasi min garti ɗo joni noon mawɓe ɓe min tawti ɗoɓe ɓe mbi ɗum ɗo no mbadda ɗon ni yo kawisa Allah yo hikma Allah ɗum ɗo foti ko haalanede ceerno poɗɗon ko jangtade gila min jotti kam ceerno Aboudia kañum kam ko windi inde yanoɓe foof machallah waɗe bindol mum mofti ni joni noon no Allah waɗata Allah hebli kadi hitande fande ni woni alsini kadi nayi min on waktu noon woodi tarduɓe kadi woodi yaaɓe woodi tarduɓe woodi yaaɓe min garni hangarin hawri Moussa Mody Demba hawre ruttima e joomum Abdourahmane Gayo kadi tardi yaade ana Allah waɗata lomtima ngol ɗon ko kaw Amadou Wurel eyyi joni noon min Amadou Tidiane Thiaw Diawel kadi haalde alseni nayi min ngol ko ɗimmol ngol joni noon nayi min ha Tamba kanko alseni jinne maɗɗo o wi Amadou Tidiane e billahi hitande fande mami ittu on ɗo mi nawa on ha kasga machallah taw on jaɓani hay mbuɗu Allahu akbar 87 88 o min jeeyi 89 avril daka o waɗa waɗa wi kono hankkadi taw ina niɓɓiɗi i ko ni de ɗum wayi joni noon ndimin garti ga ene hitande premiére nde 87 on welanmo jawrunomi daka kasgo on kadi jarumi daka tonguiya nde hitande daka tonguiya fuɗɗi Allahu akbar 87 nde hitande daka tonguiya fuɗɗi machallah on welo kam welirimo jihadi kam ɗiɗo way suuji ɗiɗi kam to weloto won welo kay hay lalaɗe keddaki kam yettode wode ni Allah alhamdulillah rabbil alamin hande noon woni hen wuurɓe woni hen yaaɓe gonga wuurɓe ko holɓen yaaɓe ko holɓen Allah waɗata nde min garti premiére nde adi yaade gornam ko Moussa Mody Demba hen gornam ko Amadou Mayra e kaw galal e Amadou Tidiane Thiaw Diawel nay goni yaaɓe ay goni yaaɓe Allah waɗata hande kadi ina heddi hen min Adama Maari kaldowo e mono e kaw Soule Boulo e Mamou Jengundi e Abdourahmane Gayo machallah minen ɓeɗo ande Allah heddi yettode wode ni Allah alhamdulillah weltare mawde ɗum ɗo kay ko hunde ganduɗa ko taarih boɗɗo fayida ko ganduɗa fotade majjirde dental ngal foti ko heddade e dental ngal ɗum noon machallah ɗum ɗo so yalti e radio men Daka FM julɓe ma gandu ma pamde ko ɗum ɗo no woodi kadi woni heddiɓe ha joni ene guuri ene celli ganda kam de ko wiyete almudagal ko wiyete dental ngal ko hunde sellude hunde wonde fof saabi ɗum ko ceerno yidde mon e ceerno yidde mon e dental ngal yidde mon e rendo ngo inchallah yo Allah joni gurdam ɗam wadde hen cellal ɓeyda kadi bawɗe ɗe ɓeyda kadi hattano kadi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe en nani ndeɗo yewtere wonde fayida en beltima no fewi kala mo ganduɗa jiɗɗo yiideɓe jiɗɗo ganduɗa barkodiradeɓe jiɗɗo kadi andude kam no woodi ko ɓeeɗo godno galle makko en tawe ɗon ɗo funnague galle ceerno Hammadou Diallo ɗo leegal sifaawu kanko ceerno Aadama Maari baɗɗo yewtere nde galle ceerno Hammadou Diallo funnague ɗon galle Deftuli hayno ɗon galle makko omo selli omo jamma omo wonde galle makko sa yimo ni ceerno Amara ko cuhlel tokosel woni ɗo baɗɗo welo kam guila ɗo ha Fouta wadde machallah ko cellal ngal ha joni yaare mabɓe ha oɗo saaha bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama.